Wayo le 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 pulo hayo le le gidam ye le le pulo neɗɗo ko gonɗa ko woto woppu ɗum jam on nangena wulde ɗulawr korka ɗum ɗo e wulde dey mariama argay hande ko gonɗa ko aɗa tum woppa oto gertogal badiram ngal adanno kam ɗo ngal waɗi gonɗa aɗa tum woppa kumtari hande korka gertogal noon gonɗa ko aɗa tum woppa eyyi ko ɗum mi dawlita yuppay an kay yaare woppam ɗo e ligge am so am ko jiddo yakkude cosaan amen o joni jiddo yakkude cosaan amen o minen komin wambade pire ala lewru korka ala wona lewru korka bambaɗo ko bambaɗo tan eyyi woni lewru korka wonani lewru korka bambaɗo ko bambaɗo tan Samba kay ko adadi kam ɗo kay gertugal kangal ndu lewru korka Samba yero Samba yero nam argay Samba alo ɗum gaɗanɗa kam ɗo ndu lewru korka an kadi gertugal kangal ngal ndu lewru korka kaw ko ay gertugal ayi saare to si yeehi ha lewru korka ndu darima e barke Allah gertode ɗi fof ko kangetede kaw ngal gertugal ngal mi hirsata ngal ɗo lewru korka ɗo hirsata ala hirsude mariama kaw mariama hirsu gertugal mi hirsata saare to gertode fof ko kangetede lewru korka mi ngal mi hangete ala hangete lewru korka kaw hirsude ñamata mana yi ɓeydi ɗo yaado marta duɓɓirade jonnayyi to gertogal gogal ngal ɗo ngal ko gertugal kangal ngal eɓi gertugal kangal yawe marché Samba yor kay mi anda kay ko hoko nangi kaw muɗum kay mi ñama ngal mi feeta mi hange watta ɗum Samba nam kaw la ilaha illallah ija sa furla Samba accu ko lewru korka wona ɗum meɓetake ɗo faɗo faɗo ko ha lewru korka ɗum maya kaw faɗo kadu faɗo kaw woto woppu cosaan ma kaw enen ko en wambaɓe pire kaw ko noon tigi ayi ɗum ɗum komi hokkat ɗum ha to leydi tubakoɓe to komi woppata ɗum de kono hokkitake lewru korka wona hokkat ɗum saɓa hokkitake woppu accu Samba ɗim woppu Samba argay kaw woppu anni kaw kay Samba aɗa jaata hun jaa lewru korka ɗim jaata jaata to place o to ko yeɗaɗa kosam to to mi newtama jeeya kosam kaw faɗo kana an kala lewru korka ndi gimmimi saare ngal mi ga tan ala ko mbaɗanmi si wona yeyigol kosam no kosam no weeli lewru korka kaw noto kam kay a yiidi ko di komi piyowodi ha leydi tubakoɓe to aɗa kam reggini tan mi yeeyi kosam kala lewru korka simi ari kay wiyata mi yeeyi kosam jaɓi Assalamu alaikum. Commencé den ɗum no seeɗe o suumay no sattide haalta ko min komi doguɗo ka galle ton a famata ko won ton ko goɗɗum ala suumay on satti piiji ɗin fof no ɓeydede waaleykum salam nene tanala no sukaɓe jantu ko suumay o a wakkiltata suumay o no metta dépense o mi yaha marché dépense o ɗum nafotata marché to dépense hondere goto no yonato marché ɗum e jogui joni ganduɗa joni dara hanki mi yahi ka marché mi yeggituma haalan sa min debbo mi nelnomo ka marché to ko arti o haalanimmi mi sonki mi itti ɓawa makko mi yahi ka marché mi lando temedere piiji fof joni no ɓeyda aɗa andi marché o joni ɗo won ɗo saku maaro no yano e hed hondere joni no yeehi e guluji ɗiɗi min noon mi wawata nawde hondere dalati goto sa iwi marché hondere wotere a wawa toon hebde ko mbaɗɗa sauce
mbaɗa toon mburuje wiya kadi ya sotton de def toon benasi wawonde hondore dalasi ala ko nafata ay marché ɗen joni si tawi woni suumaye no ara enen ko ɗum sattini affaire on ɓe mara bagage ji ɗi ɓe wima manki si yettike ɓe ɓeyda bagage ji ɗin tampere heewa e si tawi goɗɗum ala bagage ji ɓeydama o suumaye wonno enen ɓe ala ɓen ko honno watte aw ko ɗum woni sonko no heewi e ɗe dewle hewɗe joni a tawa gorko on salaki jonnude kono goɗɗum ala marché ɗen ko yakornoɗa ɗa mari ko fof a tawa ko marannoɗa balɗe 30 ɗum yonatama balɗe sappo ko ɗum woni golle ɗen ɓe mara bagage ji si suuma en ari ɓe yaltina ɓe serina ɓay ɓe andi feere ala ko ma ñaame ko ma ñaame joni enen hono watte ɓe salaki kono ko ɗum tan mi fankini ala yejinamo haalande hankini jamita marché to nan wiya mamadi debbo bo on tuna na debbo makko mamadi mo mamadi sohilma gara oɗo naam dembara nani kaɗo ko kan fanno mi jahi saabu so imamu nani kayen fof yalta e sa wayo le pullo hayo le gidam ye le